Salamu aleykum. Salamu aleykum. Aleykum salam. Bappa. A jaaraama de. Awa, Abbola nani? Hannde min tawi mi aru, parce que a waynodiri moƴƴa. Jaaraama bobo. Alaa ga. Hiɗa e jam? Alhamdulillah. Na alaa toon? Eyi. Ɓeynguure? Ko ɓe jam. Fof no e jam? Alhamdulillah. A jooɗike ɗon o moƴƴa, a heɓ, o woye. O woye. A bonnanii lan jullere nden. Bappa, jooni noon, o woye, awa, ta wattu ɗum ɓayna amen e siye. A yii jullere nden kelɗaa moƴƴa, ari tun a yani e mayre. Bappa, min ko ni tawi ɗum ɗo, mi anndaa noon ko mbo bonni ɗum ɗo. Ko an tigiri bonni jullere nden ari. Awa, ta ɗum, a naɓay nde ka menuisier ɓen ɓe watta. Gasi, mi naɓay, mi naɓay. Ma ɗum nde ñalla sooda kesere a remplace nde. Mi naɓay, bappa, mi naɓay. Hakkunde ñalla a remplace nde. Gasi. A bonnanii lan jullere. Mi naɓay goɗɗum, bappa. Tan wulu, affaire. O woye. O woye. Menuisier jon hay ko fempuno nde ñande ɗo mi yoɓaali mo ɗo. A ɗumannike ɗo, a bonni. Awa, ayo. Ayo, pontin 5000. Marto on kun ko 10 000. Ko 10 000 marto on. Bappa, abbe. Paasi ɗin soodoygol pontin on kadi ko 5000. Soodoygol marto on kun kadi ko 5000. Jooni noon, si mi négocie, kañum aro watta ɗum ɗon ko 15 000. Wata fem, na awa jaɓu mbuuɗi ma o. Jaɓe ɗo. Jaɓu, ko 15 000. Ko 15 000. Voilà. Wata seppude ɗo haa ka marché aller retour. Mi jonni on paasi ɗum no bappa 5000. Min ni mi wata seppude haa toon hara waɗal consommation, addu 10 000. Bappa. Très bien. Bappa, non, nani min ɗo, waye. Gasi, min mi faami ɗum fof. Voilà. Ok. Jaɓe ɗon. Bappa, ɗum ɗon. Awa. Acce min kadi moɗa paasi ɗum ɗo, bappa. Awa, awa. Hiɗa e jam? Alhamdulillah. Alaa toon. Alhamdulillah. A hewti e jam? Alhamdulillah. Ta feŋo ɗon kadi na on yahata ka suudu. Bappa, ma ɗum heɓa e ɓuri ɗum. On yahata ka suudu woni. Awa, mi Onon si goɗɗo, onon si na problème on yiyataake. Bobo an, mi yahay. Goɗɗo ɓiɗɗo makko, a yahay ɗaɓɓiɗa ɓiɗɗo ma. Si tufde ma feere no woni. Mi yahay. Mi yahay. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Ça va bien. Alhamdulillah. Bappa, anndaa sa jottaaka. Gasi ɗo, mi yahay woni bappa. On tino wondi ay jongal fetta e tun kadi yoɓa. On tino wondi e moƴƴa bappa. Ɓuri jam. O sonnaajo am. Mi hoolaaki mo. A hoolaaki mo. Mi hoolaaki mo sina o ñannejo. Parce que fii won bappa. Ko nangilan jibi mi jombi o. Mi remarque. Jibi mi jombi o, ko nangilan. Nangilan mi alaa retrouvaade. Ɗum nangu ma a juulata. A yahata ka Allah rewete toon, hatta hoyɗa piiji koyɗi bonɗi. Wallahi, cono canaare bappa, alaa ko. A juulude. Ila on tino juulde, bappa. O woye. O woye. An juulde. O woye. Wowlu. Mais piiji ɗin, bappa, no. Ey, moodi, ɗa juulude. Ɗa juulde few, bappa. Awa, ko mi wolanta ma kon. Kon jiwo hay yiwɗa mo hara ko plein 14 heures. Hara ko plein 14 heures yiwɗa mo, nanda ñannejo fes. On mo ñanniɗa hannde, o ñanniɗa janngo. Ene ko mo wonma wowlande kon. Innugol sonnaajo ma ko ñanneejo, ko ñanneejo, ko hoore ma wonɗa tuuninde. Si a tuunini non hoore ma kadi, aray ko on to yaltata. Alaa ka yalta. Ko ya ñawndo, mo waawi ko yo reeno ñawndo. Si a ñawndike jooni, fus heɓataama sinaa ko iwri ka Allah. Kono si a jooɗike ɗon e sogitagol waɗa piiji goo no ton inna ɗa gera, a juulataa waqutu on leer mo duwa juuleede ɗon, a ittataa jakka, a yahataa haaju. Mawɗo mo yiɗaa o a mettinanay, pellet a hoyɗay koyɗi bonɗi. Jiltoɗaa non innaa ko ɓe wonduɗaa ɓen, on naan ñanneejo non. Hey jiwo, ñande mi yawnoo to mi natti mo. Mi sikku a yiwno, expliqué mo mi waɗannoo mo, explication. Faamu, faamu. Mi innuno mo wonde man nayi a haananaa jombugol haa nayo. Ko très simple non. Jombu, hey, min siɗa faalaa ɗo, mi hikkanto ma yeeso. May jomba debbo ɗiɗaɓo, jogoɗaa ɓen ɗon ɗiɗo no waɗa sansu man. Harande wonde a wonta e ventilateur, wonaɗa balɗe ɗiɗi, wonaɗa balɗe ɗiɗi, hara a wujjaali non. Ok, ok, baba. Kono innugol ko ñanneejo, non, non, non. Je suis pas d'accord. Awa, mi nani. Je suis pas d'accord. Mi nani, baba. Je suis pas d'accord dey. Mi nani ko. Voilà, accutu jullere nden tan nde helu. A faami ko mi wi ko? Ndaaru kisan. Jomba ɗimmo. Ɗumanno ɗen. Sa ɗumannike jooni. Ndaaru haa jooni aron ko jiida. Kono no wallide lan non, parce que jiidi nde ɗum ɗon alaa marsude. Jiidi ndin mi jonnete lekki jiidi kadi yara ceɓe. Ŋuuro kadi, sino e banu Aadama ŋuuro e conke, o waata ɗumannaade. A faami? A hoynay, a siroyay ceɓe, yara, ɗumannoɗaa, loota organisation ma on moƴƴi. Si a looti organisation ma on, a hettoto. Kono naa yaa jombu debbo ɗimmo kadi, hara ɗa anndi ɗa wondi e ɓuuri, a kelɗa. Naa yo innu ko rewɓe ɓen, hara ko onon worɓe ɓen woni ñawtotaako. Onon worɓe ɓen ɗon naati tun e ñaamo nebbeele tigi e coneele. Sutton bonki paykunyaagal mawnon, hara so on jombi fus o waawana sonnaaɓe mon ɓen. Ɓe yalta ɓe keloy non ɓe tarayaasi on. Ɗum marsata ñawnde. Naa yon tooñu rewɓe. Paykunyaagal lendi addon goɗɗo, mardi addon goɗɗo. Hay ko ngorguyaagal mon fow. Jon ɗon jombo rewɓe ngara ɗon mari moyen. Ɓe yalta non ka yaasi, ɓe finansoya worɓe ɓen. In non ɓeyngu mon waɗi on trahison o. A reene. Awa, awa. Jombugol ngol waɗu kisan. Ok, ok, ok. Ella, ala, jooni on ci walle lan de, bappa. Mi wallete. Miɗo mari ɗo denɗiraawo. Jiwo no ɗo denɗiraawo an, jiwun kun ko danewun, sa yii kun no ko hawa makko. Denɗiraawo mon ka denɗiraawo baaba? Min kadi ko denɗiraawo am, meɗen mélange. Denɗu ma ko denɗu am. Baba, on faalama jombude ka, ko mi wallata? O woye, ko mi honɗum ma? Ko bappa, ba konti baaba. Jooni noon mo jeyduɗaa men jeydaa. Jombugol ngol de. Mo mi jeydi a jeydaa. Lan jeyi, lan jeyi. Awa ko denɗu ma, je retire les paroles. Ko denɗu ma. Awa, awa. Jooni noon kun jiwun ɗon. Ko yaa wakkilo, parce que kun fijaali paykunyaagal dey. Ɗon ɗon no moƴƴi. Anndaa gorko. On ɗon no moƴƴi. On ɗon no moƴƴi. Anndaa gorko. No moƴƴi. Jooni noon so a ñawndaaki o yahay toon. Ƴetta jawdi. Non, on hersata, bappa. On hersata. O wawi miɗo hersa dey min. Awa mi hersinta on. Awi yo. Awa mi hersinta on, bappa. Min no a hersinta lan, kono mi hersata on. Non, Pulaar on no metti ɗuman. Awa yaw kisan ɓay a fuɗɗike wolde haalaaji jani. Ɗo min e denɗu ma men yewtay siɗa faalaa ɗo. Addu ɗon 15 000 transport mi yaha ka makko kisan. Addu 15 000. Ƴetta ɗo taski moto mi yaha. Jooni yaadata, bappa? O, a waawi yaade, min yewtaali, min faamodiri. Awa, ok, ok. Ii, non, ella, la, ba, caɓa, bappa. Ɓeytiri ma fii rewɓe o. A waɗay. No, oɗa so ngila. Waɗay doucement. Oɗa. Non, non. Ɗo jooni mi yahay woni kisan. Min e makko min faamodira. Innu a jombi. Awa, bappa. Prépare ɗon 18 millions fii peera on fof. En gros watten peera on. Tindina jombi. Humere dewgal tout watten, kono prépare. Combien de millions? 18 millions fii humere dewgal fijetaake. Mawɓe makko ɓen yiɗaa fijindaaru, ko 18 millions, ko fii haɓɓere goro e ɗumanno ɗen. Y a pas de problème. Nani? Min jiwon, mo kelɗi, a yiyay tun ɗumannoɗaa no kelɗi. Si faami goy na ella. O faamete. Awa, awa, faamete nani? Awa. Wakkilo tun. Ella, la, bappa, nani? Wakkilo sawaale. Wakkilo nani? Si ɗumannike tun a ɗumantinnoto haa ɗumantinno, fii no ɗumantinnoro. Kono so a wedditike haa ɗumantinnaaki fii no ɗumantinnoro, a wonay ɗon haa ɗumantinno, ɗumantinnoɗaa. Munno no lan, si min ya munno, munno, ko surprise min waɗde. Surprise ko foti ko goɗɗo munno. Bama, ko honɗum waɗi hannde kadi? Min mi ronki ɗi problème ji ma, billahi. Jeeji ma munno. Eyi, jon surprise o. Surprise munno tun. Mi munnike. Munno a weltaaki, kono a weltata jooni mi sikki. Mi weltaaki fes, mi weltanaaki ma fes, billahi. Surprise! Wow! Yeah! Soppanan ɗo. Na soppanango, min goy na fii ɗum ɗo ma pillan. Min buuɗi ko fuu seyanno. Ko ɗum kadi, Fatima? 100 dollars, min ɗum ko fuu seyanno. Ɗa waɗande lan ko ɓuri ɗum ɗon. Mais Bamma, min mi alaama faamude. Bamma, mi alaama faamude. Piiji ko wonɗa waɗde kon feƴƴutu. Mi sikkude si mi jonnii ma mbuuɗi a weltoto. Goɗɗo jonnetaake mbuuɗi mono. Goɗɗo si jonnaama mbuuɗi yo change seeɗa yeeso ngo, waɗa suuri seeɗa. Weltine lan ɓernde nden. Bamma, ko fii mbuuɗi mi yiɗirta ma. Mais c'est la clé du monde. Ko fii mbuuɗi mi yiɗirta ma. Mi waɗi gere, mi kittike gere teɗɗe ɗen fof, mi waɗi piiji ɗin fof fii ya accu ko wonɗa waɗde kon. Hannde ɗa jokka oɗo, janngo ɗa jokka oɗa, faɗɗi janngo ko kadi, faɗɗi janngo ko Binta, ɗa waɗa piiji, alaa ko alaa gerde ka saare ɗo. Ɗa sikkude mi alaa hannde ko wonɗa waɗde ko, mi haalanii ma haa mi ronki ya accu. Min mbuuɗi ɗum ko fus non. Min ko mi haalanii ma ko mi faalaa ko ya hiɗan. Mais a alaa jaɓugol, ñande be ñande hiɗa wondi e jiwo, hiɗa ƴawra, hiɗa jolda. Woɓɓe noddena ɗum, "Allo Linda, honto wonɗa?" Copain ma no wondi ɗo e jiwo. Ɗum lannata, ɗum lannata. Mi haali haa mi ronki, sa ari ko suudu ga kadi, haɗa waɗa piiji, ɗa hocco, ɗa cikko, hara Tan fuu so alanaa lan. Fii honɗum Bama? Anndi ko mi faalama yewtude? Fii honɗum? Anndi ko mi faalama yewtude? Hannde ka wonɗen ɗo ne.